alhamdulillah rabbil min kam yomi wonɗo ere galla wona to mbaɗa uure ko urtema ko te kala do fotiurde Boubel kam somo mala kam yahata ko moƴƴi ɗum ko barno mo la ilaha illallah Boubel way nam an kam Boubel ne jahɗo wiyaɗa ya ɗeɗɗo barme o immi dewi ƴeɓdudemo kay so joɗade makko wuro ngo fof nana uuri te ko wuro ɗo ko ɗo en te min to gom ɗo maɗam farkeni ki uureki ko woni kami deftuɗo tan mi adda ka deftude gonɗo wara koye pijji ara enen pijje ne mbadda kulla laare yo ar o weeɓan nappude noon konko la ilaha illallah an kam mbaɗanni so dende en gonino ɗo wallay ɓoorete ƴeew tan o wi yomi waɗanmo hirande nde e siwo ƴeewe tan bandiraɓe so ñamde no waɗe siwo elle dino fam mi wima gallo guettogal ko mystique woni hen guettowal ɓalawal ñamerake bool e ñamdala e dow jam aranda ko woni hen anani est ce que allah ñamdala e dow jam mbimi Boubel yo ɓuuɓe kosam ende yumma guertogalam mbimami eyyi annam min guertogalam tottumami ngal gongal ala ɗo ngal ɗo woni ɗo ngal gotal nannunoɗa ɗo ɗum ngo feccere guertogal mbiyaɗo ene mi tottani ɓe guertogal handicapé eyyo guertogal timmugal tottumama tottami kala guertogal ngal ala koyngal koyɗe ɗiɗi tottumama tottami koyngal gotal yew yaaru jam kami jejjiɗɗo nden jaltuɗani e babam ari ɗo omo salminma ni o yo yewnima joni mi yewnani bamma min to en seeɗanano ñaami yo yam yaroya ndiyam an bamma kam kañum kam ene wawi wiide ko nde rewi ɗo fottaro ɗo koko uuri so ñaman tan koko nawori min wawi jogadema mi jogo bamma ha ka joguiɗo baba komi joguiɗo bamma kay min mi addana guertogalam timmugal o ya wattu ɗum handicapé omo nawa feccere o woppuɗo feccere mawɗo silla artir haqqille e hoorema aɗa goni mi ñamani ɗum guertogal timmugal cohlumi hunde fof nomata fondi en guertogalam cohlumi mi yiiɗa probléme onon bandiraɓe ɗum ko jaam babam ara ɗon mi ittanamo e guertogal ngal o wiya guertogalam to ittanmi ngal sigi guittanɗamo bone yaro ko sigi guittanɗamo mi yiiɗa guittanamo hen ana gaajaki Boubel an noon feccere wonde nde feccere wonde nde timma guertogal mi ñama so ɗum ara ko ɗo wonata ha gadda goɗɗum ɗum hunde fof mbaɗa fondi en ɗon ɗo waɗa guertogal mum anda no way ɗaminade hen anda ko fanno hen aɗa feccita aɗa feccita ƴeew ko mbawɗa fadde hen foof haajam yo boni hen babam sa yomo naata ɗo kami desaɗo ɗo ɗum waɗimo nadde ɗo so ari ɗo noon hay soko ndiyam pasnumi mam rokkumo e ndiyam ɗam o yara nden noon tawa fayande ndiyam tottamo yara ɓuuri tottamo ngal ɗo guertogal ana hersatani aɗon ko woni ko darɗa ɗon ko haawi kam kadi mi haaɓi ɗo gonɗuɗo haɗemo wattudemo guertogal ni galle moon so guertogal ngal artani hoto artuɗo ƴeew ayne nanme galle ma nde koye galle jaltumi te min ete a tawani min bedda ko nder galle babam tawɗa mi addanima e ladde de min nani ɗum ɗon ko haajuma mami ruttito toon an gonɗa ka hersata wona neɗɗo a wona bandum an a huulani kadi a hersani sinno wonko miijinoɗa ma wonka waɗani mi ittanta hen babam aɗa haala ɗiɗo konngol feccere guertogal garta ɗo ene so ɗum ala mbimi an e galle ma mi addani guertogal hande mi addani janggo kala ko jiɗɗa kadi mbaɗa notata ko an tan adda ɗum son faɗi ɗo 30 minutes a arani heɓone galle mon paami ere somi yalti galle ma o mi nattata hen kadi aɗa andi ɗum ko haajuma so yiiɗi gartiɗa guertogal duttoɗa koɗo feccere nde artat ɗo ene min mon ñamma guertogal handicapé guertogal timmugal darigal gueddal maɓe mi memata ɗum so wona gara woppata ɗum ɗo ni ko nder wañto on joƴƴintumi wona ko mbaɗa ñama ɗum mi joƴƴintumi o ha garta ɗo en tottuma guertogal timmugal o debbo kam cikkata mayde ko noon min ala ko hedde yam ha billahi cikkan ɗon ko maayo kanko kam so rendu doguiten o sikkata ko maayo min de ayno jaltirmi ɗo ni mi sikkanno hay min ko ñaw wona mayde
mayde yahata ko haaju mum ñaw yahata ko haaju mum heddoto ɗon ko ay anna waɗa sali de mbiya ko signe wa siran noon rafi noon ko signe mayde rafi kam hol hetero tan jomum fayat min de mi huli bisimillahi rahmani rahim i ko woni mbaɗa rafaha kankon he ko woni tullay i tullay joni mbaɗa woppuma e jaleɗe belam joni golle min ko woni arga wonni min wona naññam nange hoore kellew mina jaadi de andi joni gummimi galle mon urnu min kay mbaɗa andi jonjon gummiɗa to mbaɗa ñaami on gerte kal joni no wayi welde ni tan belemma ka gadda mettere ko woni wona mbar ko jam ni mbaɗala mayɗo galle mon gon mayani ko kewi wona mawɗo sillawi rokki kam dandam mouhammadou ko nelaɗo holde dande holɗum yo séri ala la ilaha illallah i ko mbaɗɗa haydara wona silla watta ɗum ka ɓiyam noon so mbaɗa jinga ko an jingantumi kono yen kaadu gonga tullayi min mi yahata e kecce mi yahata e cakan joni tan mbaɗa haalde e ma mbaɗa wima yaran dewgal ma haydara mi waɗani ala ameɗi nande heddoro mi waɗani ceerami o nattu galloron o wi kam mi séeri tullay haalnam ko woni ameɗi nande mi nattu galloro ko ɓadde ɗo yaltande on ko mbanno ɗen ene haydara mi waɗani argay mbiɗa a nat galloto o yaltu gallo o wima o séerim o nattu tan o wi kam yaltu gallor mi séeri mataw ko luwas tottinomomi mataw ko luwas joni dal mi tottamo ɓiyam o way o jaggira ɗum no luwas ni o meeɗa o artira so o meedi kay o jokka kono artirta jeen won mawɗo an won mawɗo aɗa hen min ɓiyam wona luwas jehen galle ayat darɗo mbimi he baaba galle kaleran ay an noon artir hakkille ma an mawɗo kelli faaɗo poɗɗono ma ni aɗa haala ɗiɗo haalde he mbimi ɓiyam wona luwas aɗa andi ko woni teey sukaɓe so ndesodiri ko mawɓe poti teede e dewgal hen jehen tullay reweya aɗa jirɓi noon a jarɗo gosini rewni eyyi joni somi faami an aɗa wawi lijjide dewgal ngal minema par ce que enen ɗiɗo sen dañi probléme ko jinnayi kay somi haali oto fof e konngol min kay mbimi ko yaka leer yo rewɗo galle makko min hotta sa nahan ɗo de kam aɗa andi ko suudu wotuɗo woni